mobgal lesɗe duniyaru ɗe kawti ngam suklango jamuji ɓiɓɓe adama en ngaɓe wiyata OMS nder kudidiral be gomnati lesdi men ɓe kawti jarida en gonɓe lesdi adamawa ɓe mbaɗi jonde ha suudu délégation min tul adamawa. Dalila jonde nde latti ɓesdangoɓe dabareji e fasaha ngam no ɓe hokkira kubaruji sahiɗi ko larani nyaw coronavirus. Kala ɓiɗɗo adama fuu hani anda no ngu faddorto, no o hisnirto iyaluji mako e bo no o hirritirto to ngu nangimo. Himɓe jurɗo yiya nde ɓe winoyo ɓe maɓɓiti babe goɗɗe haɗe ɓe maɓɓino ɗo, yimɓe seɗo wiya nyawman ngu timmi on nder gotel, alhaali bo ngu timmay. Yimɓe acci waɗugo deydey ko ɓe wi loota juuɗe maɓɓa kine ta yimɓe hawra ɗuɗɗum ha nokkure ngam ta ɗum raɓotira, ngam nyawman ha nder pofɗe ɗum warata ɗum raɓotira. To kadi ɗo on waɗi nde min kawri min finditini yimɓe ha nder ko cuklantoɓe jamu ɓiɓɓe adama en famtini hande kuje kese heftama no goɗɗo hirritirto to nyawngu ngu nangi ɗum, bana soyde nanugo kenagol kala hunde fuu e soyde nanugo belenga hunde no nde weliri fuu. Jarida en yalirɓe ha nokkure nde ɓe seyori masine ɓe jangirde nde ɓe jangi hande. E jonta ɓe ngari ɓe ɓesdani min ɓe mbiyo to goɗɗo nyawɗo corona nanata kisri e ɓoyo ko to ɓe marata gu kanjum man tago heɓi ɓesdori ɓe ko ɓe jangini min hande e ngam jango to mi ɗokka kubaruji an woodi ko ɓesdori min haɗo kanjum man tami ɓesdango yimɓe bo. Limgal himɓe ɓe coronavirus nangi ha jiha adamawa diga ko nyawngu ngu wangi ha warugo jonta 216, temerre be 13 yamɗiti e 8 nder maɓɓe bo maynama. Ngam majum hani kala ko moijo fuu yakto umroje ɗe gomnati umri ngam hisnugo en nyawngu, nder maji lotugo juuɗe be sabulu ha wakkati fuu, dayotirgo be himɓe ha nokkuje fuu e watugo sumantare ha wirna kine e hunduko. Umroje ɗen ɗe ustama amma wi'aka ɗe ittama, wi'aka bo coronavirus timmi.